bismillah nan jafanode kam fof ɓe ngarat ɗo so neɗɗo ɓooyi dawde dawal gaño muɗum ene wakkilo ñande kala dawanɗa giɗo maɗa o ñanga horota ko jonde Alieu sana e dinguiral galle Alhagie Demba Torodo mbo torlaki on mbiyam mi daɓɓo dande bo dande wolfa makko jaggetake daɓɓo juuto peeje nangoɗo kammuji babbiragal ñama kala e ñagotoɗo mi wi'ima so moƴƴo ɗini waɗa no moƴƴo foti wadde tawa bonɗo ena looɓi Modi Demba en ngari e dowrowo Demba so a moolimaɓe ɓe dondama ɓe kaɗanama mbo jokki e moɗon jokkani e mbeelu so neɗɗo jokki e mbeelu ɓe gimmiɗa kala mbeelu immo so a darima mbeelu daro kono si a fiyama hello mbeelu yoftotako ndemen gimmi kolda koli kumba kilo e libar kabir bal kamisa kabir sare Demba men mbi minen jahato Alhagie Demba Torodo ɓeni mbiya oɗon jahato gorko bawɗo bakkiliɗo oɗon jahato jambar oɗon jaha e kele ngana
fondi e bambado am Samba Sara Hawa Bale ɗum woni hoddu nan ton ɗo joni joni guitar o on ko baɗiraɗo am on woni Moussa Habi Moussa mbo musinta ɓerɗe rimɓe makko bambaɗo debbo on woni Habibatu Seydi Bankalatuma Jara Janandi so ɗin ɓenni nene am e gan mi yiɗi famde inɗe musidɓe am miñira koñ Habibou ha ngo udumere o yama en eno ñaaƴa egge en eno ñaaƴa en ngari e inde Mayram Diallo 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 Mayram Marie moɗon haqqilla mariɗo e maran o maayi kono ko ma o yi moƴƴereji makko ko o golluno e runde bani ngatama acci barke acci mole danda so ɗi benni Alhagie Demba Torodo heddanima ko muñal o wakkilteno o wakkilima men noddi guiɗo maɗa on woni Mansa Kelle kande bari tal ngari jumaji e jamaji en ngari e yama Jimbo ɓey guure makko kanko Mansa garen e dado kodda hoto bobolel woni so ɗin benni en ngari ɗo he inde Alhaji Mouhamadou muri jamɗo murti wonkiji huli gacca suusi ngaccal lelima lakara inde nde no heddi en jirani mo guite accani en ceerno Amadou Tidiani tijjaɗo e barka tijjaɗo e gande
cernagal sernaɓe on waɗi Oumar Siran ɗin e nder ɓoggel dikori haqqilla mariɗo e jalam Bukari Demba Kibili Demba Yama on woni Demba Laaɓa Demba Hawa haqqilla mariɗo e Seni Kisima en gari e inde Mamadou Bakary mo mawde mama yeso maɗa bambaɗo debbo tawa yijitani Samba Suntu o dañi Abdoul Bun Abdoullahi kande bari e Demba Sara Alieu Sara en gari e inde mawɗo Mbaalo yejitani wahan ɗum tal ngari jumaji e jamaji gorko moƴƴo gorko tinniɗo mawɗo goto meeɗi kam wiide Alieu so a naati Fuladu jippoyoɗa banta maɓɓe to a anda cayɗe mbaloɗa e banta he ɗan tinkiñoɗa kala mo nanɗa ɓeni ño'a ɗi gaybina so a immima anda sare nde ya jippoyoto galle on wayiɓe on ɓuriɓe en gari e inde Alhaji Oumar o sincoyi saare makko ngaren e Alhaji Gorgui men noddi Abdoul Bun Abdoullahi Sincu Kulleri ngaren e baccol Babilal ndiyam saɗi sode wonki Samba lekki ɓuuɓa ñalle on woni Samba Kulleri on woni Buja en ngari e inde Debe e saare makko men mbidi albarka nayi omo wondi e ɓiɓɓe makko Debe gorko cuusoreedu wiite Debe miñiraɓe amɓe
haw bari lum e Fatuma lum men ngari e Fatuma cukalel Fatuma lum men ngaray Ibirama lum yeso maɗa Bambado debbo Modi Demba hoto dowrowo woni bismillah Mamma Binta Mamma ilo mawnde o daña e nder saare Aba Kumbel arsika o nabi ɗum leydi Espagne hitande wota o arti o wi mi Aliou Sana an joni a ñagota ko minen mbimi ɗum mamma am koni ko yurmede ko digal mawni mi arti Espagne a arani kam ñagade mbimi ɗum wona gañankide wona anjema wona waydema hoolade o wi mi hokkima ngari Espagne mi hokkima ngari Fuladu so ɗin ɓenni men ngari e inde Mamoudou Wenna e nder keñoto ba nde natumi galle maɓɓe mbimi hoto Mamoudou woni Mamoudou noddoya o ari fa o natti galle o ɓe mbimi ko o woni Mamoudou mbimi ɗum ala o jali ɓe mbimi o woni Mamoudou mbimi umen ala o wimmi wallahi ko min woni Mamoudou kono bisimilla maɗa men jooɗi no men jooɗi ni men jii duuɓi ɗiɗi ni ene adde woɓɓe puɗɗi wiide oɗo yaawi gollew o wimmi Aliou Sana ɗo ko maafe maɗa duuɓi ɗiɗiri on woni Mamoudou Wenna o wimmi mi hokkima duuɓi tatiri natanoɗi nayiri e nder keñoroba en ngari e inde kala mo hewani haala kala kewɗo golle kala mo tardake e dande hoto Oumar am woni
on ji golle yama dem ɗo ɓe mbita Oumar waɗanam ko haale on woni ceerno Oumar Siranding